masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mushi baya shine ɗaya daga cikin shugabanninmu na jange dure ndume, shine wato ustaz Sa'id Uthman daga Riyom, shine zai zo ya gabatar da wa'azi da harshen fulatanci. Kafin ya iso za mu kira alarama Ibrahim Abdulkarim ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga alkur'ani mai girma kafin isowar malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا لن الجلب. الحمد لله إن جتي الله لامي تسنيد أجون تغل إباودي kewtin en nde ñalde nde hannde en derɓe yonki en jamɗi. Allah waddi en ɗon to nde fellere meɗen kadi en maɓɓonoyi ardiɗo en ɓaawo en toro Allah laamiɗo yaafo a Cheikh Ismaila Idris binu Zakariya tiggatɓe ngol kungel ngol baraji kungel isalatil bidia wa ikamati sunna, an koye modibbo maako mo tawhidi a Cheikh Aboubacar Mahamoud Gumi. En toro Allah laamiɗo walla a Cheikh Mouhammad Thaniya Haya Jingir, hanko e ballitoɓe mo a Cheikh Yousufu Sambo Riga Cukum e ballitowo ɗiɗaɓo a sa'i mo leydi a Cheikh Saidou Hassan Jingir e a Cheikh Malam Nasiru Abdoul Muhuyi. Allah laamiɗo walla ɓe gaba go'o. Alhamdulillahi ummatore julɓe Allah laamiɗo tagi e waddi en duniya gin go'otinen Allah kadi gin gaɗanen Allah ibada. Allah wi wa ma khalaqtul jinna wal insa وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. to ummatore julɓe kowa ton to yi Allah waddi ɗum wato gaɗandi e leydi e yaaɓa. Allah tagayimo gin fijo, tagayimo gin kome, tagumo gin mo rewa Allah. Allah taguyen gin dewen Allah, gin non sey daɓɓiten non no dewirten Allah haada joɗoɗen en andi no jarirten, en andi no ñamirten, en andi no demirten, en andi no durirten. Amma en gari duniya en giɗi aljanna en daɓɓitayi wato non no keɓirten aljanna ɗum. A segin non Allah wi wa ma kalaktul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tagayi ginnaji e yimɓe nagin kome sey gim ɓe ngara ɓe ndewa Allah ɓe gaɗana Allah ibada.
to Allah laamiɗo wallita en gaɗen ibada ɗum hakkunde men e Allah. To ya ummatore fulɓe julɓe en kawtu ko'e Allah e yiɗi kawtuɓe ko'e wato Allah wi wa atasimu bi hablillahi jami'an واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Allahu akbar. Allah wi wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraku. Allah wi kawte ko'e dow ɓoggol Allah go otol to on sendindira. To o faɗa fuuna o e faɗi hirna, o e faɗi fombina o e faɗi woyla, o e jooɗi o e dari. En kawtu ko'e dow ɓoggol Allah ndewen Allah. Ummatore julɓe enen goni fulɓe woynaɓe duroɓe. Ko anta tokkinayi maɗa to ɗi kawtayi hoore a hettanay durgoɗi, a hettanay durgoɗi harduraɗi jam jaɓoyoɗaɗi jam hey maɗi kawti ko e nden nana belɗum durgoɗi ko to gin noon to en jaɓu nayi meɗen e kawti ko e enen en sendidiri koye meɗen non no kawtirten ko e nayi meɗen to en kawtu ko e meɗen fiye e non no kawtirten ko e nayi meɗen gin noon Allah wi miccite dama on sendindirino Allah hawti koye moɗon on gondo dow gaaɓa dab on janoyay kalkon sey Allah laamiɗo ɓantoyi on hawti koye moɗon ginnon en dara dow kawtal hoore noddindiren anden to ummoriɗen anden to kuusuɗen kadi janginen ɓiɓɓe meɗen to na en kawtu koye fa en jangata to na en kawtu koye en janginta ɓiɓɓe men to na en kawtu koye en gaɗanta ɓiɓɓe men tarbiya to na en kawtu koye meɗen sey nana ɓiɓɓe en bonno go'o go'o alhaali enen julɓe fulɓe en andiraka wonnere en andiraka wonnare en andiraka goɗɗe gañe e ɗum andi enen en taniraɓe wato Ukuba binu Nafi'u ginnon ase en kawtu koye kadin modiɓɓe meɗen karantini en dow kawtal hoore ginnon en kawtu hoore hakkunde meɗen e Allah laamiɗo sey yurminana en to duniya sey yurminana en ñande mayete sey yurminana en nder genale meɗen sey nattina en nder aljanna aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum assalamu aleykum. Alhamdulillah mun saurari Ustaz Sa'id Uthman daga Riyom, ɗaya daga cikin shugabanninmu na Jangedure, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kamar yadda muka ambata, wannan wa'azi ana kallon shi kai tsaye a gidan talabijin ɗinmu na Al-Irshad TV, kuma Izala Radio Online duk duniya inda mutum yake idan ya kama ana jin wannan wa'azi a halin yanzu. Allah ya saka da alkhairi. Malamin da zai biyo mushi baya shine shugaban kwamitin masallatan na ƙasa, Colonel Adamu Girbo retired, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso za mu kira mataimakin sakatarensa Alhafiz SP Salihu Idris ya zo ya ja masa baki kafin shi mai gidan ya zo. Allah rahma bismillah.